laawol ganni rendo pinale neesu windande men sakketindi ko fate gurdam Cheikh Hamidou Kane en podina nadde e deftere makko baktam lamiri wiitende aventure ambiguë. Aventure ambiguë ko ɗum woni titone nde e ɗemgal faraysi kono windi yanko e hoore mum holliri wonde ɓooyi yiilade titone. Deftere nde ni e wiide makko ɗesino innerede Allah ala kureji walla Allah ala bandiraɓe taw koye ɗemgal faraysi. Kono nde ɗo titonde kode pattam lamiri firo mayre e ɗemgal pular kadi ko firo pattam lamiw taw ko kippu mo Aboubacry Deme en gardino firi nde ɗo deftere. Inta an nindi ko noone ɓe mbiye pular te ko ɗum firi deftere nde sinno ko hande kadi sen belamo innirende guumo gaamo saabu gannumo guura. Nde ɗo deftere aventure ambiguë noon nde winda ko 1961 e on saha ko tawa eɗen naati indépendance hakke hitande wotere. 1961 nde yalti e hitande 1962 nde heɓi jeenari afrikiyankori ko fati e coñci. Deftere inta annindi walla aventure ambiguë ko deftere hawnide ma mbiya ni holno windiyanke o waɗi ha windi nde deftere. Kame hoore mum ina gasa taw so jooɗimo ma namdito hoore mum holno mbaɗmi ha mbindumi nde deftere. Deftere haalore lowe kewɗe kono deftere nde ganduɗa nde saabu fayide mum firama e nder ɗemɗe 38 e nder aduna. Binduɗo ɗum o ko biyowo mbimi wime wimami ɗum koko jari bakkorede to banggue gandal. Gaga ɗum deftere nde ina jangguine hande e université ji dowrowi pattam lamiji e mbadi kuftidinde e nder kala hen université ɗemgal janguintegal toon deftere nde ene jangguine hen. Nde deftere aventure ambiguë woni inta anninde ni so neɗɗo wi Afrique najo wi jangganidi ina foti ƴewtade hoore mum walla ina foti ƴewtede saabu ko nde deftere arde haalde moni foof e gurdam mum nganummo gonɗo hen hakkude ko woni e goɗɗum ko feeñinimo to banggue kesamago tubankore holno wonirta ko woni ko o naata e kesum ɗum taw kesum ɗum wopponani mo kiɗɗum ɗum kono no haalde ni e nder deftere nde ina gasa ma en garoy hen yeeso so weeli am. Nde ɗo deftere eɗen bakkoro en jangguinde laabi 4 e ɗemgal faraysi ko jiiɗani ko janggude nder ɗemgal pular ha jiiɗen mawɗo goto wi jangguinde laabi 24 te ɗum ko gila ina wona joni duuɓi 21. Nde deftere nde foti wonde jooɓari kala mo yiɗa yoolade e nder pinal adunayankewal beele ina heddo e hanki mum kono kadi udditana aduna o dambude udditare wasatan reɗɗade e nder mum woni ko ɓe mbiyata le repli sur soi. Saabu ɗum addantuma ko joñede walla joñade e nder aduna o donka addude ɓurtulde ma lamɗam e barme aduna mboɓe mbiyata mondialisation. Deftere nde ni ina haala ko fati matérialisme holno aada e innama aada en ngoni e joñirde Allah ina pawɗon jamde saabu ni o haalni men e won nokkuji e nder leyɗele tubakoɓe woodiɗo haala jamɗe ɓuuri wawde nanede e haala Allah woodiɗo jamirore jamɗe ɓuuri wawde nanede e jamiroje innama aade. Deftere nde haalata ko dialogue de culture woni pelɓodiral pine adunayankoje e suka inniraɗo Samba Diallo mo jinnaɗo mum harbiyanke o yinno yo ceerno jalluɓe wattumo ceerno mawɗo beela gandal diine ngal ene heddo e galle o. On Samba Diallo puɗɗiɗo janggude Qur'ana peɗɗitiɗo jebbiliɗo ko kañum yeehi ha janggo e jaam nde yeehi jangoyde caggal leydi
fuɗɗi yejjidde jomiraɗo e joñɗe ɗum hono no tubakoɓe joñiri ni Allah ɗum fuɗɗi rabde ɗum kañum. Nde ɗo deftere haalata ko mondialisation woni aduna o hande moni fof ko poɗɗo addude participation mum ballal mum woni piye mum e nder fedde aduniyankore nde. Beele kadi moni fof e nder ko addata ko to piye ina wawi wonde ɗemgal, ina wawi wonde pinal, ina wawi wonde diini, ina wawi wonde neesu. Beele ɗum ina wawa wattorede e nder ko barma aduniyankoje gonɗe defede to banggue neesu aduniyankiyo. Nde ɗo deftere ina holla en wonde aade ina yaha ha ɓooya murta ruttorde mum natta wonde jomiraɗo, natta wonde deftere Allah nde, kono ruttorde mum holko wonoyto janggo e jaam taw ruttorde nde wonoyto ko neɗɗo, wonoyto ko jamɗe, wonoyto koko neɗɗo o faami e no faamiri ni. Tawa noon wonko woni dow famamuyo saabu hade miijo wodde miijo wawa yaade o e banggue toon. Nde ɗo deftere won wiɓe wonde Cheikh Hamidou Kane winde tan ko gurdam mo. Naam ina wawi wonde kono mbiyen e on ɗon yonto mo gurɗen gurdam keeriɗam sagata ala, sagata fof so fillimo gurdam mum kala sagata goɗɗo ina yiito hen hoore. Wadde deftere nde wona gurdam Cheikh Hamidou Kane tan keelalam, kono noon ko gurdam kala suko mo ganduɗa o aɗa wonno e fina tawama, aɗa jangi diine ma ha pelɓodirɗa walla udditanima damol aduniyankewal taw addi ɗum koko wiite école. Beele wona Cheikh Hamidou Kane wi en ala fof mbo nanani liital kel muur ngal liital noon ko kañum ari e nder sawtu mum e nder oolendu mum, ko kañum ari majjindi en kala ko abbiti e noddinali, kala ko abbiti e gueɗe alliyankoje. Nde ɗo deftere ina ari hollude en woni aventure ambigu, woni inta annini nde firande e pular, ina ari hollude en e nder aduna jarabi holko neɗɗo o foti yoɓade. Kono kadi deftere nde lenni ɗum ko e mbadi ceniɗi, saabu wi en e yamirore ceerno jalluɓe walla lamɗo jalluɓe wi en wonde so tawi mi neli sukaɓe men yoɓe janggoy to école aji to maɓe jaaɓe janggoyo, soɓe jangi maɓe ɓennu maɓe paam. Kono kala nde ɓe jaggi ɗum ɗo ɓe jejjitat ɗum to, saabu neɗɗo wawa jangude ɗum ɗo taw yejjitani ɗum to. Beele ɗum to ko jangate ko ina ɓuuri ɗum ɗo ko yejjitte ko. Ɗo woni inta anninde nde, ɗo woni équation o, ɗo woni guuma gamo o, ɗo woni l'ambiguïté, woni niɓɓere wonde e ɗanngal ngal ɗo ngal Samba Diallo waɗi. ɗanngal ngal wona tan ummade Afrique yahe leyɗele tubakoɓe, kono ɗanngal ngal ko ɗanngal hakkilantagal, ittugal e nokku ruttorde mum wonno jomiraɗo, addi ɗum e nokku yiɗɓe yejjidde jomiraɗo. Ma mbiya ni ɓeejo towɗe dariɗe e nder leyɗele tubakoɓe hono no haaldi ɗum ni e nder deftere nde e fanno goɗɗo ina birna en tago jomiraɗo ngo. Woni neɗɗo o tomo nde o yeehi e nder ɗen leyɗele hono no Samba Diallo ni o natti jogade contact direct e fino Allah ngo, wona lewru ndu, wona koode ɗe, wona asman o natti ɗum yiide, wona puɗi ɗi, wona leɗɗe ɗe no yaranno ni e ladde nde, wona no jokkodiral ngal o jogino e jawdi ndi kanko gaynako o, wona jokkodiral ngal o jogino e maayo ngo kanko gawowo o, wona jokkodiral ngal o jogino e gese ɗe kanko demowo o. Fof makko hankadi wirnimo ndin ɗon birnidi kadi wirne hakkille makko gueɗe jomiraɗo, saabu o natti yiide tago Allah, tagore allayankore, o watti yiide ko tagoje neɗɗiyankoje. Deftere nde ko nde deftere hulɓinide to banggue lowde. Eɗen tawa hen goto mo ganduɗa o godagal mum tabitgal ko kañum tan mataw mbiyen woni mo wodani to banggue rendo ngo. O inniri on ko le fou woni kangaɗo. Kangaɗo o ɗon ko kangaɗo mandilɗo e nder ceerno kala ko yiɗi, kala ko yamiri. Ko kangaɗo mandilɗo e nder alliyankagal, kala mo biiɗo ina sele ngolɗon laawol ko kanko darato o eto artirde ɗum e ɗum walla wadde feere ha o itta on ɗonere, o woɗɗina ɗum ceernajo o. Deftere nde ina waɗi la grande royale dewal rona laamu.
de wallorono laamu hono no mo ganduɗa o ko debbo e on ɗon yonto kono noon Cheikh Hamidou Kane rokkibo konngol yiddi wiide en rewɓe hanki ina jogino konngol e nder renda men sabu woto jejjiten nde lamɗo jalluɓe o sali ƴettude sukaɓe ɓe nanna ɗumen e nder école ko Grand Royal ƴetti ngal ɗon pellital nannude sukaɓe ɓe e école gaga ɗum Grand Royal kañum e hoore mum to banggue cinkal mum to banggue cuɗogol mum Cheikh Hamidou Kane waɗi ɗum debbo Allah yanki kono kadi waɗi ɗum debbo fuutanke labtuɗo ceer eno wano ni hanki e jang joom konngol la Grande Royal waɗi symbolisé woni dari darnde kala debbo mo ganduɗa o ko bawɗo ittude e wattude kono noon ko jiyo ko nanowo kono noon ɗo ko kaaray siro kadi ballowo sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe ko almuɓɓe yelotoɓe ndin jelari ni ina gasa gartu yen hen e daade e beyti ɗi ganduɗa ɗi so Samba Diallo beytino ɗum subaka ina findina e neɗɗo hono no wiiri ni ina naata e nder teki neɗɗo ɗo ɓuuri woɗɗude e nder ɓandu makko girƴita toon gueɗe ɗe ganduɗa ɗe neɗɗo o wawa wasde heɗade nde dande kono kadi wawa wasde ummade rewde Allah saabu ende senga ɗum e jomiraɗo on Samba Diallo ko kañum de jogori wayloyade janggo e jaam e yejjidde on jomiraɗo deftere nde ina waɗi tan tata rella noon so en kaali ɗum nde ruttina en eko fati e mayde jokkodiral gongal hakkude wurɓe e mayɓe ha ɗo wurɓe jahata ina lelo e yanade mayɓe ina kalde e mumen hollirde ɓen ɗon hol kabaruji guuraɗi hande ga e nder aduna mbo on ɗon rella walla mbo kala mayɗo woppano ga caggal mum taw so arti ina wawi fayta rendo mum rendo fuɗɗigo jonde jomiraɗo fuɗɗigo ha hande foɗanade gueɗe gurdam aduniyankoje deftere nde ne waɗi ceerno jalluɓe ceerno ganɗo nde école faraysi ari yi yimɓeɓe nana goppa tan duuɗe mumen ina jaaha e duuɗe tubakoɓe kawis jaggimo ha gotol nde goto e jangguinoɓe e duuɗe faraysi nde ari salmindemo subaka law on namdi ɗum onon kam holko woni sirlo école aji mon ɗi ha mi yi almuɓɓe amen nana tan ummo e duuɗe amen ina natoy e nder école aji mon ɗi hol sirlu mo jangguinton toon ha ko almuɓɓe ɓe ina natto yonede duuɗe amen ɗe ina jone école aji mon ɗi jangguinowo wimbo lekkonde ala ko jangguinta so wona rendinde leggel e leggel gam darnude suudu aduniyankeru jaabuwol musié o darini ko wiyete matérialisme wonde yimɓe ina maaha cuuɗe aduniyankoje ɗum waɗi ceernode jaɓotomo nde wi ko rendinde leggel e leggel ina maaha suudu aduniyankeru de ina moƴƴi kono noon mahande janggo suudu woni laakara ɗum ne kadi ko ɗum ɓural ko ɗum waɗi tubakoɓe ne gari nde jiiɗi sabodde jiiɗi bonnidde e duuɗe qurana ɓe mbi ko duuɗe qurana tan nelde toon sukaɓe monɗe jagguinta yimɓe koko jogori dañoyde so maayi minen min jangguinta yimɓe koko dañete ɗo e gurdam haade mayde manam duuɗe moɓɓe qurana ɗe nde tubakoɓe gari nde mbi duuɗe ɗe jangguinta yimɓeɓe ko holno mayrete gare naate e école aji amen ɗi min jangguin on holno wurdete ɗo kadi l'équation woni inta anninde nde woni ko mbiten ko guumo gama o artiɗo e yeeso kala jannguɗo deftere nde beela en jondinota tan mofen juuɗe paden e janngo so en maayi ko jogorɗen dañoyde taw ɗo e nder gurdam won wonɓe e gollude ko ganduɗa ko kañumen ina mbawi meftude hakkillaji kala mo hakkille mum yowiti ko wiyete matérialisme walla matériel walla kaake walla kutorde gueɗe aduniyankoje namdal udditingal deftere nde ne waɗi Samba Diallo noon e nder deftere nde kala jannguɓe ɗum mbi oɗo Samba Diallo dey ko Cheikh Hamidou Kane woni ɗo nam ko Cheikh Hamidou Kane woni ɗo kono eɗen gandi deftere nde ko nde roman kala mbo haali roman noon ɓe mbi ɗum pentol ɓe mbi ɗum pillol so pentol so pillol roman wona ko winda ko wona titone nde ala ko hono windirani wona lokkuwa holko nde haalata ala ko holno nde haalde ko nde haalata ko woni lokkoma ko ɗum woni goƴo kala bindowo to banggue ko wiyete coñce ɓuuri tengtude ko wiyete ko roman woni les récits
e mbaadi kuftidinde. Samba Diallo o ko kañum woni Cheikh Hamidou Kane naam, sabu en kaali e nder galle mabɓe omo wiye Samba, te kadi yettode mabɓe e nder galle mabɓe ɓe hen jette Kane, ɓe hen jette Diallo, sabu yettode nde ko nde wotere. Kono oɗo Samba Diallo ñande nannate école, jinnaɗo mum pectonoɗo Lugo o artiri ɗum ina waɗa ɗum e juuɗe ceerno, e fannu no artiri ni e laana ndiyam ha jippi ha waɗa e juuɗe ceerno. Ceerno fof e jogade makko korso, ceerno fof e jogade makko yiddi. Ceernajo o kañum e hoore mum so tawi woodi ko bonni e nder konngol Allah ngol, kañum e hoore mum muccat mbo ha ƴiƴam ko ina yalta, no wayni jogade e makko korso fof. Ndeke noon jangde nde ɗo mataw janginore neɗɗo no tubakoɓe mbirini holno mayirte, haɗata nde ɗo jangde kadi neɗɗo no jangine to banggue aduna mum holno foti wonde endurant, woni holno foti muñirde tohe e goƴaji adunayankoji ha wawa yettade won tolno. Tiftiren konngol gadanol deftere nde. Ce jour-là, Thierno l'avait encore battu. Cependant, Samba Diallo savait son verset. Simplement, sa langue lui avait fourché. Woni ñande hen kadi Thierno fiinomo. Ndenne dey ko taw Samba Diallo wawi windandemo. Woodi tan ɗo ɗemgal makko loggi seeɗa. Thierno diwi no jaɓɓuɗo wotere e kaaƴe jahannama, ɗen kaaƴe poɗanaɓe yedduɓe konngol Allah ngol. ƴeewen to banggue alliyankagal, to banggue fimde alliyankore, holno ɗum fotno e ɓen ɗon mamiraɓe men. Sa yini konngol bingol wolde, so tawi neɗɗo jaggi ɓiyum nanni ɗum école, on ɗon ɓiɗɗo ma jaggumo janggo e jaam kankonne nannam safara. Ngol konngol no ardi ɗum ko bataille idéologique, woni haare miijoji tawde tubakoɓe mbi janginten tan ko holno mayirte e janginta holno wurdete. Enenne tawde kamɓe adduɓe ɓe gaddidi hen ko diine mabɓe, chrétien yidde waylude en, sabu woto jejjiten école aji gadani darni ɗum ko missionnaire en, fandare mabɓe wonno ko sarde diine Isa e sarde diine catholique e nder aduna o. Wadde sernaɓe ɓe jabti wonde kala ƴettuɗo ɓiyum nannoy ɗum e nder école janguinowo yimɓe ɓe ko fate Isa yankagal e ko fate catholique yankagal, ma ɓiɗɗo jaggumo kanko janggo jam nanamo jeygol jahannamo. Konngol ngol wawi famade e on ɗon yonto, sabu ko bataille idéologique, woni ko haare miijoji wonno hakkude jomen duɗe en, hakkude Afrique yankoɓe eraneɓe adduɓe goɗɗum koɓe paamani walla koɓe ganda. Taw ɗum goɗɗum gadduɗum ɗam ɓe ganda ina ɓafta yimɓeɓe ummade e duɗe mabɓe ɗe, ina nannoyi ɗumen tonete. Mataw ni ko ɗum addani dewarrona laamu to ƴettata jungo Samba Diallo ina nannoyi ɗum école, wi ko yaa janggoyto mabɓe fannu polgo e dow toñangue, walla ya janggoyto mabɓe fannu polgo e dow fenande. Va apprendre chez eux l'art de vaincre sans avoir raison. Waɗi noon ko sur le polgo, te ko polgo aduniyankewu, mamiraɓe men donki ɗum famde. Ɓe donki ɗum famde ha ɓe mbi mataw mamiraɓe mabɓe pooli mamiraɓe men, babiraɓe mabɓe pooli babiraɓe men. Ɓe gari hande kadi ɓe gaddi ɗum ɗo kesum l'école, hono lekkon eɓen poola en. Onon kam en ƴeewoyta koɓe mbaɗata ko, beela sur le polgo taw koye dow fenade, walla sur le polgo e dow toñangue, beela wona e nder ɗin ɗon école aji janggate. ɗum nanni Samba Diallo école, walla ko ɗum woni dalilu e wiide mabɓe nannude Samba Diallo école. O Samba Diallo jogori wontoyde mundu lendombi, woni danejo ɓalejo, walla wojjani ɓalwani, walla tuubo haako. Le maître de Dialloube kañum fof e wonde maître heewani ƴettude décision, kañum fof e waɗede laamɗo heewani ƴettude peeje. Hani ko dewarrona laamu hen sahaji ina daro dado sikka mataw walla yirama mataw kanko de omo yoomi, walla omo ko neɗɗo jaam yamo ha ɓurti, ha ko ina ƴetta les grandes décisions hen sahaji. Gardiɗo Dialloube o noon ardini kañum ko le dialogue, ko jaam yamagal, ko disnodiral, ko jewtidal, ko le chevalier harbiyanke wona sara e nder nde ɗo deftere, sabu harbiyanke o eɗen mbawi wiide ina jeeya e kañum e hoore mum ko woni le nœud walla fiɓde nde ganduɗa nde ko kañum
waɗata distribuer le rôle ko ɓuri ko hen heewde tolno gadana o woni ko kañum feccata geɗe ɗe ngam deftere nde waawa ƴellitaade. ɗo woni tonngol gadanol ngol mbaɗaten e deftere nde ko adinde eɗen garta e lowdi ndi e kadde ndi so weeli Allah. onon heɗotonooɓe boowal ganni rendo pinal e neeso min dokkono aadi windande aroore jukkude e aventure ambigu woni inta annide e lowdi mum.